ɗiɗabo deuxiéme phase o jaren ɗum makko worɓe e caŋaje ko saɗani kakiro saydi kulluno sin jaayi gadi kulluno suddi bale pileji o pi golle mum ine kaale gollana ay hunde haalantaka ay hunde walla haale ɗum ɗo kanko waɗani on woni mawɗo feno min mbaɗi ɗum min golli ɗum tawa fenan ɗum min gollata kadi to weede nde tawa Allah suurima ɗum jikku sabu sa nani haala fuufu arɗo kala kala kutta kala kutta ɗuɗuɗo kala fullo ko ñayani gota kala hawata nani haala fullo ine haale ko ñaaɗe haala wuro sodo nde mamude e malaɗo koye fewji bonde tojanama bondeɗi bonde marade waɗi ɓindata bonde samata bonde marade hande jam heɓede allah ɗi banjagara ɗi gayna ko mbaɗi fullo yimanno wiya ko ɗi yettere hande a jakkamino ko ma heewa gerte belle sa jaggi gotel kaji sa nani haala hankoɗejo hammati ham fatiyel ko jaggoɗɗuɗe ɗe Allah awi kaji fullo awi fuballeje hamdallahi hakkugal mum boɗo boni mo ƴalna toon sabbako ɓirako ɓiddako bonde kay jimaji ko latorako tijam sagataɓe jiranare jekka jooɗe inchallah sinno wona ko ɓenni en ngala dara alhamdulillahi rabbil alamina Allah eɗen keɗo e tarikaji en jiide canarajo on so saydi sidi Diallo Abou Galal sombay koyɗi jam soya yo kala Mamoudou Demba ali ko warta wa koye indemana so dele bonani ba kulle tata e ba almami tata ba adama dole wuro so dole ceɓe Diallo Boubacar Diallo Ibrahima Saydou e Diallo Youssou Dema Diallo Oumar Yero ɗo jottene jamboy lo heddima leydi funnaji hakkude so wiyama fof foti a jaɓi a loraki hen ɓurdi ko dimako ina woni hunde ina woodi hunde ina weewi o wona hayɓude wawa hayɓude sappo kewani jaɓi ɗum so kaseɗo hooti leydi funnaji jamde kañuri jamde jam yallo ala bonani ɗikko ani e sanata ñama kala jeeñagoto e ba hasan kella coori ɗiɗi ba o bonatoyete tentan bonade ñaga kam ba kaaliɗo bilali mamma tafsiru haɗan dawani bonnaji kala janggani ɓurɓe kaddaka wallahi o min weɗodiri juuɗe ɗo wiyete tentan alhamdulillahi aadi o timmi mimi ba ko woni aadi ma e bambaɗo e miɗo aadi Allah somi rokki gueɗe dangari jungo mi rokkat ɗum ñale e laani tawno ñamde ko remno ɓuri weerde e wadde ko wiɗo o waɗi ko wiɗo ƴewɗon min ƴeewi otoji moƴƴi gila nder ladda critére haade mi wiyete siggel ɓuri leydi aynaɓe nayyi toon taw mi Diallo Saydou Bouya Mamadou Koto e Jalli Jeeri Cuwalli Waali Jamma Sabalama Demba Yere Jam gooti tati hirade e galle bamum weeti subaka min jaɓɓi jaaƴe mi rokkima rewnide ngaari ine weeɓe haala weemane golle coroɗa ɗiɗa gortoɗa ñaama daɗol ngol ɓirdugal kal ɗumi ɓeydirandene na yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde ko wallahi ko balli hamɓe ɗi mbaɗa uɗuɗa wallahi wonnako a yiɗon banmi de placement tindimi to wiyete bel jour leydi aynaɓe nayi tawmi to Amadou Boubacar no dirteɗo Amadou Binta jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla walla boɗiri jalatide ñawna ñalade e ka o duɓɓiti galle bamuɗum baguele daggaru bisimilla ma hande mi gollanma ko fuɗa ko hewani gollantema min darima e nayyi he ɗum nayyi e nder nayyi irade maɗa weeti subaka mi rokkima ɓesde rewnide gaari ine wiiɓe haala weeɓade golle temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗere e jonde jooɗade min e ma ba Demba Daggaru ɗum jiiɗa ko e ñalade tan mo gollana e hunde haalantaka e hunde ɗon tawmi ba
Abou Basirou jagan kaali jagan ɗum geddiwolode timina kola jura salifaji dan a yiɗi golle moƴƴe fubbetaji so timo golle tan nan tan iko deɗen kalɓe salli hamme diko jelteɗo o wi ha jonde jogi yimɓe haaɓe teddinede jonde jonande Moustapha Ba nodditirteɗo adresse noto Bayen Oumar Bousso eji Kandiata Ousmane weñitani Amadou Cissé to Jimba
poose karta Alassane Ba e Abdou Sow Hammadi Fati Boubou bisimilla ma yewten salli hammidi watake hoore mum ñamde kadi ñamde ñam ñallawal ɗuɓel gardel baban tubaji mawɗi bisimilla ma ɗum bali Hammadi Fati Boubou ko koɗata ko ina weeli ko jimata ko ina weeli bisimilla ma yewtudurama ɓural e ɗum barke muyne ñalande soode nokku foɗo ñalande naata ñamande naata so ñamade atti wallahi ñaman naata bisimilla ma Coulibaly nan aduna e ñalaade tan so dow wulliɗe so wi kam mo ŋabbetaake alida yele kanke lorama e ɓiyaɗam ɗamrutotaake kanke o ɓiraake moƴƴi yelletaake bonɗo kadi manetaake saɗa moolo jaabaro ko woni juwowo kaɗo woni dogowo ala fula ko gelle Allah yimɓeli feeɓaji wonko kadi kala leewo bisimilla ma Coulibaly dikko Seydi Diallo gorko pullo mo pari muɗum bonani Afrique muɗum bonani jamɗe taƴoyi jamɗe jam yalla waala kala ko jiiɗa ine heddi wadde ine heddi welde jomira subhanahu wa taala deke ko weeli jomira subhanahu wa taala wawa wette hay goto bandiraɓe gaari e kettoɗe ko weeli Coulibaly dikko bisimilla maɗa wiyama bari aduna way kono sinamani huɗen fof ko waɗani film muɗum yalta andi mi wii jamanu o minen min gona nelaɓe Allah kono komin nelaɓe yimɓe ko ɗimo golle ko ɗum woni komin kaaloye ɗiko wallahi aneni haaloɓe tawaɓe golle ɓe jii ɓe tawaka ɓe inchallah min kaala kalkulago o heɗoɓe bisimilla ma yamo dikko wiyete wela bawɗi yaaja liwan wonnanti wiyete Nioro Sahel wonnanti wiyete Karta Fota aduna way kono sinamani woni fof waɗani wallahi filmu muɗum yaltani ma barka ani yimɓe ma e seynaɓe ma e hande holli koɗeteɗi ɗi e ɓayɗi ɓayleteɗi ɗi wallahi ko ha beltoroɗa arɗum ni arnaje mo yimɓe kolino mamu ñande saare kayna togani dog nani riwani ñalloɓe sukkade rewɓe saare
dikko baraka ina badi huno ko ko taako e mere so mo wallani nafta e nelal dikko min jodo dum jolle min jewtu dum e batuji taw saama o bonani
ma seyda ma jooɗi mbaɗan ma nder ma banda so nder sabu jomira subhanahu wa ta'ala o tagani foti yidde hunde ko adduɗi ardi kaalisaji mawɗi timmotoɗi gabmo mon fof moƴƴi timmotoɗi toɗi garanteji ina baɗele dangama albarka ɗuɗe maji ɗi albarka kaalisaji mawɗi ɗi albarka nayi ɗi albarka yiɗo ko hande ñaam golluje ma tan min joɓatoma ɗo ɓurɗeɗen kalɓe beele heeɓe kan ƴewate ñaade ñaaji kalmi hande jewteɗo sow Oumar Mamadou Oumar ɗodirɗen Oumar ke mbiyaji Armani
saadi maate fuɗodirteɗo nalla bismillah ma kulu bali nalla subhanahu wa ta'ala Allah